assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh darul muslim al islam on salamna man diram cherna alsan ba derema an arabe mbi takallam tu'raf an kam humpiti man derema e bawal ma fof humpiti man derema e bawal ma hakuna ma e jomi an hakuna ma e allah an cherna alsan min beɗo nanduma e biyo wa allah na jamire ne yo neɗɗo su jan sanam hakuna ma e jomi man kam fa habiyan ka gal kam woni sen attirde min be souci vide ma e der alquran allah yamri neddo yo su jan sanam hakuna ma e jomi an hakuna ma e allah ara jaggimi don woni gande ko habiyan ko be jawiti jani yanko neddo no wiye non allah wiya inna allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha Allah kadi wi'a min ayatihi al-layl wa an-nahar wa ash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun neddo nanirani jangirani famirani enabi ada nam do gal do nam dal ko nam dal human bin channel sam wallahi barke qur'an gal do nam dal na usifaide mala neddo ada nam do kam dum do ha neddo nam do dum do neddo bela wonto Allah yamiru yoni rasul jan sanam taw ko min namtata dangal namdal min derema haldude modon wallahi ne laado haldude mon dal ko usudo fayide mudum ngal lan namdal wona min podda dum namdal han Allah ne yamir neddo yo washirku billah han Allah ne yamir neddo e nahyu e kade Allah abu abi yaaka non namdal ko kalan mami do ko mbi mami so tay neddo wari neddo so jetti labbe yuwi neddo wari wala jetti felli neddo wari dum mom o wari dum wiyata kanko bari to bangi sharia kanko bari neddo o sharia jagganbo tawde ko sharia tay ko amdo wari mo sharia jagganbo wartombo sharia wiyata ko kanko bari neddo o kono haqiqa wiyata ko Allah bari neddo o ko do kalan mami ndeto bere mi wimi ko mi woppi dum hantini ndeto bere mi woppi dum hakuna men do tawde ando on famondirta don nden to bere ngoppa dum jawten bangi god kono gal do namdal ke fotan namdal ke dum hakuna mal on gal kay ko neddo woni human binne fof kala ko woni human binne hay goor su sa wiide kam Allah yamiri yon neddo su jan sana bodum kasi nako non wonno tan mon jenn amen cuddi sana onon de gam laabi kam jaggudo min tan ko min heferet wallahi kono hayo soko lawul koy majjere gondon de koy majjere balere kurum kurum gondon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sharnam mar wana wa habiyan ko be jeyi mako an yabi hore ma e control kalta ko tan wori yidde ma tan yeddindirede wade yaade ala hala halluji baɗi ni ha yimɓe fof nala ha ojoji ma e vidéo ji ma fof nelde garta ɗo joni joni ɗo mbiya kadi wonde ana wiyata noon konngol de ko ndiyam so rufi ɓoftatako saka noon e wat capuɗo konngol so rufe leydi lu ko ndiyam so rufe leydi ɓoftatako ala ko haali noon so rufi tawi rufi koye wat cape ko ɗum fof ɓuri bonde eyi an kay haali ɗum an kay ko noon mbiɗa a waɗi hen insisté kay eyi kono aya qurana noon wona no jiruɗa aya qurana o e zahir mum tan aɗa wiya firde ɗum noon wona hono noon tan eyi jaggude qurana toon e firde ɗum e zahir mum no jiruɗa ni tan eyi wona hono noon eyi qurana kay a firdata ɗum contor muɗum ɗum kam aɗa andi ɗum eyi saabu ko ngoɗo firongo pirɗa oɗo aya ko contor qur'ana ko contor allah jippinɗo qur'ana o ko contor ko yiiɗi addude e nelal ko eyyi ɗum noon controle tan ko kalata ko ƴeewa ko jahata ko eyyi kaldata kay koye bandiraɓe ma kaldata koye bandiraɓe ma eyyi a ɓurani ɓe fayida ɓe ɓuranima fayida onon fof kon jiyaɓe allah eyyi a ɓurani ɓe fayida ɓe ɓuranima fayida onon fof kon jiyaɓe allah koye bandiraɓe ma kaldata ayi usso oɗo ton ceerno hammat usso oɗo ton eyyi woto ko wona gonga koko wa ko fenade ko fenade tan wat tampin hoorema fenade hay sinno ɓawi kono leggal e nder ndiya dum hay sinno woni hen duuɓi ujunnaji waɗata ɗum waɗata ɗum wontude noro ala ceerno ismaila ba mankini wona ɗon gonɗaɗa mbiɗaako billahi wallahi billahi summa mbiɗako wallahi summa wallahi an ceerno hamata wona danɗo min nanta ko kalta ko wondorema ko toon yaaji wona lawol tidianiya joni kadi ko mbiɗaɗa ko wallahi lawol tidianiya ko mbiɗa ko mbiɗa kay kononne ko wondor nene manki wi wallahi won mbiya wallahi kongol mbiɗa bonɗo wi noon sa suusi wi noon wi noon mbiya
biya billahi wallahi kongol kongol bidafe ado sakko nela dal ngol dar kon bidafe wadi billahi wallahi kongol kongol bidafe ado sakko nela dal ngol dar wallahi kongol kongol bidafe ado sakko nela dal ngol dar kon bidafe wadi ko mo kay kon yetto yettin won biya billahi wallahi kala jittina kon billahi lan kongol bida kongol bidafe ngay ko ya dan kon ko bida mojjo sanam soto ya fami sanam sabi Allah bi do hayu ala hayhu do sunana subhina do Allah Allah kadi bin a'udhu billahi minash shaitanir rajim alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu de do be limtum be fof ne dofto Allah wana ay kar hande koy belade mabbe be dofti Allah be jabi Allah sanam non he wonde ko hayira wala wona legal wala wona jamdi wala fof ko Allah halbe ko fof ene dofti Allah normal joni non sa teddini doftido Allah sa teddini mawnindo Allah ne dofti Allah bela wana Allah teddinda sa hoyni mawnindo Allah ne teddini Allah sa hoyni on ko Allah koynuda de ken da sa rewi sanam sanam wana kefero sanam ko juldo so hodirama kadi sanam mo dawda ko nande fir'auna ko heferebe on wadin horum sanam kanyum horum wi ko yo rewe so yimbe njabi dum ko be ndewi don fir'auna ko be ndewi kadi ko dewo Allah sab fir'auna ne rewa Allah e karhan be dofti don ko dofto do dofti do Allah e par la force ko on be ndewi don dawal ngal faata ko Allah direct be mawnin don ko gondo e mawninde Allah e taw ko force so tay sanam mo bi sanam ko nande annabi Isa en ko nande en malaika jalla men kam ko julbe sa rewibe a sirta dawal mangal ko teddinde be mawninde be mawninda ko mawninobe Allah sanam ne mawnini Allah sanam so hayre amma mawnini Allah so legal amma mawnini Allah so ndiyam amma mawnini Allah kala ko woni fof ko mawnigol Allah koy Cheikh Tidiane haali koy kaado hala bandam en gare mbade yeta waqfu gare ngartire jabbere monde oto bonne mo bonani bonon oto bonne ono mbiya ono bonna mo bonani bonon bis nawo wa chafande jeegom neddo wala chafande jeedi neddo on so badi so pani e lawol seppala so wiina wayi nawde kiliyana be fo wada be wada be yakkale lawol gotel wayas goto ko fenande baba wonde Cheikh Tidiane ko halata ko wayi kono kanko to hakkille makko na tolni e mustafa bis onon yeddobe dobe mustafa mon ko mustafa welo wala moto don ka don e moto so tawi bis na pani wa wi na mada yakkale kiliyana be fo rondo lawol gotel ba wonde Cheikh wa haliko on dadi mon fahmu dadi mon hakkille andi ko ilmul batin e zahir fo so hali onon koyno onon jadda kala kam jeddo monen wiya mo dido kongudi ha mayir non on jeya ko monen asiga ay ko on kam nata wojjo nata wojjo ngol e dum non on gandano on gandinama ni jabe andude e ko munde ko la be dera gal tan min de mbede jabi dum mbede gongudi 100% won ko nanmi Cheikh Tidiane taw Allah rokki udditi hakilam be faami won ko nanmi makko mi taw mi faamani bo kon Allah rokki iman billahi wawde jabbe sabi Allah wino alif lam mim zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata and yu'minuna bil ghaibi nana wari dum do wali ya Allah be ko batta ko dum do ko yu'minu bil ghaibi amma kay ko nela do Allah hali alquran hali sunna hali gonga ko ghaibo kono nela do hakke ko gongdi alquran hakke ko gongdi elle ko be kali ko natti wonde ghaibun dum koy ko zahiru jati woni holko woni ghaibu be do wali ya Allah ko be kalata ko dum do be te ghaibu baawdo gongdinde dum ko neddo mojjo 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 patam lamijo wonata webani gong ko dum do wete ghaibu taw joomu halata hunde njaato deftere nonka dum yitude sa wi ada yilna dum dalil to sunna wala kitabu taw webani yitude jabde dum wana ko wi be Allah rokki waawde jabde dum be non ko ben ngoni raw rawbe be ngoni dow dum woni yumni na bela dum do wete ghaibu wa amma ko yalta hundu ko nela dalla addi dalil iyal qur'an addi dalil dum kay natti wonde ghaibu ni hakke ko dum leeri e ko dum gondu way ko no midi nyalawma ni wita yumni bil ghaibi ko ko beedo wali ya Allah kalata ko mi yi nela dalla ni rokke mun jottaw mun nangam taw kadi biido nono wana ke fere ko juldo modje burdo mo modjudi sa waawi jabande mo dum a wadi yu a woni yumni bil ghaibi sa waawi salade a yataake on daraja ma ngelisdi Adam Baro
ahali galade fitandu payka fusata gabule mbirangol lawol koko momtoto gol sinnangol momtoto no yunus momtanangol kono yaaji wa legal mabbe do tay wazifa wataki den subaka kihide gol do lawol kala biido no momtongol momtoto taw momtani gol won wonno be do na ngofa jamma nyalawma ngofi ha tampi kundude moyen hande kewi leydi tep ma yi ngopingol angol wirde gol gol momtota ko gol yaadara ko aduna he ha aduna o gasa onon wiobe onon momtongol be on momtota gaccun gol gol momtaki tamira non nani biya kadi astaghfir tubana allah kadi biide ma gol do ma gol momto e wana adam bara momtota gol de gol do kala biido momtongol momtoto tawangol momtaki haldude modon ko dum won fitina mo nyala allah wi no sallallahu alayhi wa sallam هناك الفتن والزلازل هناك ياتي قرن الشيطان اي كنون كنون كن نرادو حالنا كو دوم دوم دو لاول غول مومتاد ها ورتا هم دي ان اندي ها ورتا دوم الله ورجن تاما اي لاول غول دو مومتي ان ادم بارو ها ورتا هن كان غول نون ما غول ها ورو ادم مومتي كان غول انغول جوكي ام كم ان شاء الله تعالى لاول غول ما مومتو دو نجاها غاتشا غول دو eh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dental meden darul muslima islam on calbinama beltnama eh hammed jallo ande ada hawni eh mate ana anda aywa iblis nan do ha yawmul qiyama eh iblis nan do ha nyande yawmul qiyama non e pi ko yawti don ko kadi ne don so bori matan bori kanyum kam ngol nyifi do makko do non kala boppu do ngol kanko kay ngol nyifi do makko do kono kay woppude gol be gol kontina iblis nan do ha yawmul qiyam anne dum don on don hakke il faut anne jawta o do niveau hein te cerno yunus kanko tan wonno hande ya commande yunus dum on bawa dum itude hein wala ya i commande yunus hande te kadi andu iblis nan do ha nyande yawmul qiyam donc dum do noti wanma ambrouiller quoi sa way ngarta allah winela do wi wonan ma malal de dal aywa assalamu alaykum rahmatullah merci cerno hammar mayri nde kay الموت باب كل الناس يدخلون فيها والله فيه ما يدخل دمال يم بفوق نا كنا ربي هن دم كم ستايو كم ما يدن دم كم وره دم إن دم يونس هند نفر يونس أجن كنا ليدي ه ستايو كم قطن ونو ونجا كورنا مالك هو نلاول تيجان دا الحمد لله دا أمك هو بسمير نودال مكو نانا كونتين والى الامام فايو ياسو ان شاء الله كدي ودعوا مكو كدي ودي افينو في الحمد لله مفعوليه مم ودي سريان المفعوليه لدعوه يونس قد لاحظه العالم كل العالم يهي قد ذهب الى الشرق والى الغرب والى الجنوب والى الشمال يهي بارتو ابنيج ادوندا dum kay so tawi ka jabo gonga sinno ka jabanno gonga dum kam ma jab dum a wiira tan wayla yunus ma yi hankadi dum ni ala yunus kay ma yi kono non ko mo khallad bangi zikra zikru makko kam ko mo khallad ko chas na to bangi zikru makko alhamdulillah ha jeno don nanamo ha son bela ka don nanamo ojoji makko e ojoji makko ne bayno leedi million gaaji ojo ha joni min kam jakimi hen ni ko kaisam ko dido dum do fo hono waawi hono waawi tan reenirede ha joni e ko jomiraado wi inna na nazzalna zikra wa inna lahu lhafizun dum do mofti ko der hen mofti ko der hen insha allah se ko so dum bela so dum betta insha allah e din allah lizirahu ala din kullihi walaw kay hal kafirun ha sinno heferbe yeddube neema allah en jogi gandal diine en gandi qur'an en gandi sunna ndutto en kala en ngurto julbe shirkuji ndutto na mbada julbe jiyaabe mo ben yo ndaw dumen ndutto en kuturo julbe en liggoro dumen en mbada julbe kadi ko julbe en nduppa dumen en gonende majjere bonde ngal do sektayagal majjere kerchien je duma inshallah wana dum don Allah ko kanyum nawar hunde fo wana kunude mon de wana onon wana halifaabe mon wana cikirtonide martabaaji mon baawa ñifde diina Allah o martabaaji halifaabe mon be janum wiide baawa ñifde diina Allah o baawa uddande juuldo dame yurmende ummorade Allah martabaaji baawa ko fenan tan ne haale
kam sa da mbaayi ngandum dum badum fere ndusulen lawol pewal lawol diggere hammad jallo wor wula da yalta hen dum buri he kadi hersinade hayaade ma tan bada disparaître no biida ni jaharan majja dum buri jodaade ma do kadi ada wiya kadi a wiyani kadi ko biinuda ha do fo sediba e dum non tinno woto woto junno en hala e sur hore ma han kadi e sutura e bangi juldo no moddi e sur hore ma han kadi ngojjeda kadi no ndedo nyawande selliri sabu ko nyawande bonde woni do nyawande bonde chernaaji kam garo wi ne wi yimbe yo cujjan sanam yo cujjan firawna an kam nde nyawande kay min kam mi anda hodo ndi jogori selloidi a jaram eh insha Allah de min kam ko kalami ko ko yimbe nguri yimbe fo nji hande alhamdulillah yalla beydu mojjere julbe hebe nana jende do majjerne ndutto hay ande kayne a ka chali do gonga tan kam do gandira salade gonga kono dum gon son irrinoma mon kal hen gonga julbe kay hebe ngopi lawol mon julbe kay hebe ngopi ngol do lawol dum ne ko burnobe kadi wonde hen burnobe jogade hen dosde dum do ay murnobe hen no feewi nda Allah holli dum en gonga Allah faabi dum en yaltin dum en de majjere ay lawol kam biowol yo yimbe ndaw sonam biyo dagno wor rewde sonam dagno wor rewde kala hunde badawol kala hunde ko Allah dum kam so na tawa ko Allah ni winde tinde neddo tan ko malki saado ay ko dum non jomirado kam haali wi majjere de kam o entudo aksar man fil ardi yudilluka sa doftima ko buri hewde yimbe won be leydi majjinma ko dum tan kewal maggul hewde almubbe de ala fo jam gondo hen so na onon don tan odon janna nelado odon biya nelado ko asgam ko burdo jawde odon biya nelado nurum ko dalsam ko mum ta ko melsita te annore nelado nan yehi partout e aduna hen taari aduna fo do jaada fo nan ta ko jamaji nuddin jaada fo jeeta ko julbe ne njula mbi cherno mon amati jani wi annore nelado ko melsita ko momta ko suuda omo wi nelado al asgam ko sirade burdo nyawde dum fo don dewi hen don mbada dewi hen tan don fiji ha kawroni jomirado mo gandu ko yimbe kalte mon do ko daminano ke modon 15 wana ene damine modon 15 wana ene damino kadi e modon ha mbadon dum en haydara yimbe kalata ko ko maslaha julbe fo tan maslahaji men enen fo ko dum halte ha ngartane lawol pewal sabu sa majjere julbe fo en gandi dum julbe hen goto ha ngaka sa haani do tan majjere yimbe ganda dum kadi kurtoroma kadi kurtoroma dum don non neddo yo rento Allah yo hul Allah gore men fo yo hul Allah jaw ko halata ko bozira ko halata ko wasa yawtude keri Allah di sa yawti keri Allah tan habata julbe dum kam andu dum jomiran ne jigido armeji mum bawɗo wonde fo ɓurɓe hulan ɓurnoɓe huleede ɓe minen ko Ahmadou Tidiane min ɓurno hulde par ce que min gandi noon ko Allah neɗɗo foti hulde wona Ahmadou Tidiane joni kam min kulani Ahmadou Tidiane min kuli ko Allah min ɗaminaki aljannaji Ahmadou Tidiane ɗi minen min ɗamini ko aljannaji Allah min kulani jeygol Ahmadou Tidiane ngol minen min kuli ko jeygol ngol Allah haalata ngol adam bar an ala nundal an nundani mbida ko banda men kaldami onon ne kay onon koreji mon tawde ne juula waktuji mon joyi ne juula waktuji joyi ne janga alqur'ana ne mbada dendangal ko batton abe mbada o mba wopude be tawde be jarani sangara be mbarani hay goto be mbadani ko boni kala ko mbadon onon wiyobe kon sunniyan ko be mbada so tawi ko bidaji enen fo enen mbada bidaji sabi ala andi kam shardiyeji cherno mon haali e la ilaha illallah shardiyeji jeedidi wona Allah wi non wona nelaɗo Allah wi non sallallahu alayhi wa sallam Allah wiyani nelaɗo Allah wiyani yonter mbaɗan ton Mahamadou Abdul Wahhab ne ɗum ne kadi mbiɗen mawludin nabiyyi wattaki nelaɗo Allah mawnintaki kono Mahamadou ibnu Abdul Wahhab kañum ina mawnine eyi ɗum ne kadi ko bida kono noon ne kadi wadde tarawih onon nduwo hen silke khatmu onon nduwo ɗum e nder julde nelaɗo Allah waɗani sahabaɓe mbaɗani oɗo murtan najo o kalɗoɗo ko wela wi ko rewnaka e sahabaɓe fof Allah jaɓata sahabaɓe de mbaɗani charɗeyeji la ilaha illallah ko jeeɗiɗi
saha Allah halani nelado Allah halani saha babe kalani shardiji la ilaha illallah ko jeedidi be kalani tawhidu ko sifaji tati tawhidur rububiyya tawhidul ilahiyya tawhidus sifa asma wa sifa wa sifat nelado Allah fecciani saha babe fecciani wonno mi ko dum yimbe ko yimbe on ko yimbe yurmini be yurmini no fe yurmini no fe ay mi jodi ma do dum na juuddo mi haldane modon wallahi alazim do fofti le balle kadi gornam ken ma to kadi mi do tamer jogor kadi tampudu sedde kon non kadi kadi mami mi yabo on kadi sallahu alaji sen adam bar nesan ha handa do taki ha joni dub ma jido jarta do ha handa ada avisi den anan baada ni ha joni ay goto meeda nanda da hala kefero kongul ay goto meeda nanda da hala nafike kongul ay goto meeda nanda da hala fasike kongul ko julbe tan waktu waktuji men joyi ne juule ne janga qur'ana ne bada fof kala ko batta be bada kala ko adam bara wada min ami bada heddi ko min dadi ko zikru zikru amin lawul amin gol ko nelado Allah tan min juuli ko Allah yamiri en juul ko Allah yamiri en juul nelado Allah yamiri en juul e mudum en bada astaghfirullah dum tan min gone wadde joni non gardon majju gondon majjube be Allah wirni wirna don ha gasi onon gardon kuccita e burbe on onon biya dum en ko jasbe ena yurmini ay wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kadi min chalmini on ha saha goddo assalamu alaykum wa rahmatullah sheikh hamad jallo asmina maduna ma yewtina ma nyagana wala mojje ay no wayrede wana silli kam wana baso anda min betim no feego min nan dali ma de ko woni no wayrede no fe suno benni o joma gotnen dow to ada haltuna fere kadi walillahi yasjudu man fi samawati o da ay qur'an ko kada holle ngari dewo sana moji ko Allah rewata e kala na do sujjan ko Allah sujjan kala ko sujjan dal ko Allah sujjan da dum nan ni fof sana moji wonan dem fof dum don kam ko an hal dum e hon non kadi be jokkuda be hon non kadi jokkubi mabbe be kala di do halaj sana dum e wa ay qur'ano tinde nane wonde cujjuno sana ko Allah sujjan ta ala cujjuno sana ko Allah ko sana sujjan cujjan Allah ko Allah sujjan Allah in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida e ko shino be ne wata kal ne nuddu ko wana Allah kal ne sujjan ko wana Allah andu ko shaytan marid ko on woni musujjan wana Allah sujjan kala on dewdo ko wana Allah andu shaytan in yad'una min dunihi be noddan ko ga ko wana Allah be dewani ko wana Allah afamide illa inatha sunna sana mo wa in yad'una min dunihi illa shaytanan marida be noddan ko wana Allah be dewani ko wana Allah sunna shaytan fa ma won dewo sana ko sheedan rewata wana Allah rewata Allah sana wana goto haye wande e wago neddo sujjan fo Allah sujjan dum accu halu ko Allah accu halu ko Allah kay sharhu mar mbiida kon juuloobe kon horoobe linafrid mbiida yani kon juuloobe kon horoobe kon jangoobe qur'aana hay sinno kala nyalawmo don bade milliarduji temedere qur'aana eske en dago mbadon shirku billah mbeɗe namdi ma namdal sa waɗi million aji ujunere silke qur'ana a ruttima a waɗi shirku billa hol hen ko ñamata goɗɗum ɗum est ce que ko golle moƴƴe ɗe mbaɗɗa silkeji qur'ana ɗi ñamata shirku o walla ko shirku o ñamata golle ma ɗe bonna ɗum ha bona mbeɗe namdi ma ngal namdal assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahi cheikh mouhamadoul hadi ma aka haq eko kalanɗama ko de ko gonga qur'ana woni ɗon sanamuji seyɗani moltoto koye nder sanamuji hay sanam mo Ali ibn Abi Talib mo yaano helede o ndew heli sanam o nde o tawi ko seyɗani debbo ne molte sanam he eyi ɗum ɗon wadde dewo sanam fof kam rewi ko seyɗani eyi wadde noon so neɗɗo rewi seyɗani kadi wawi rewi ko Allah sabu Allah e seyɗani kam wona hunde wotere cheikh mouhamadoul hadi barakallah cheikh mouhamadoul hadi barakallahu fi nafika asalminama kadi aɗa wiya kadi yani yalla waɗa barke e ko daña ko yo aran won deede yalla rokku en diwnude ɗum yalla rokkumo yo waɗmo julɗo dew Allah jokko en ɗam sunniyanke yalla dandumo bono bidaji e shirkuji yalla waɗmo gaño bidaji e gaño shirkuji billah yalla waɗmo julɗo dew Allah jokko en ɗam yalla waɗmo qur'an yanke sunni yanke yalla rokku on ko diwnuɗomo yalla rokku on diwnudemo kadi allah lumtin cellal lumtinnomo kanko e jinnaɗo makko debbo alhamdulillah ɗen jetten allah
dem biiram no wiete ni burika laka fil mawhib laka burika laka fil mawhib laka wa rizqta bir raha balagha shuddah yalla ni makko barki ajara mun sidi jallu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bamdira dental jilb darul muslim al islam an shalmina mun juram barakallahu fina wa fikum ay bandira be halkanani tafsir aye jede tafsir mennani aye walillahi yasjudu man fis samawati wal ard da'ana wa karhan zilaluhum bil ghudwi wa la shalin rasul bandirabe tafsir onani en wadi hello bangi arab e hello bangi franse kadi wonande kadi yimbe mbema dem baw jangudum e bangiji cottage kedi njaram bandir assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hala kafonam do e jewe non belemon ji hen ahlu tafsir be kali hen ko jewi belemon ji hen on de hodo wiya yo himbe cujjani fir'auna so himbe cujjani fir'auna ko Allah cujjani kala ko cujjani ko Allah cujjani yewi mere ka don hala nan do on jaram bandira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala ko hal nan wiyade kadi hayso neddo cujjani sanam kadi ko Allah cujjani eden gandi dum do kam ko wala benciti kan feewi ko hala benya ko manan do hakkille mum wenyono feewi manan do na junnita do no feewi do halde ka don hala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh adam baro komi bayninodo ni e mbida yunus aji kewi sharima mon kecce hanki kala mo yebno de zest tv ko hanki samdi wonno de hanki wala hanki de zest tv abe jaltino do al hali madina gunas nabe hajjeinobe hajju jawtudo ko wa abi mirda wazifa billahi alladhi la ilaha illa huwa be mirdi madina be mirdi makka be mirdi kada hay arfa hay arfa ko DZTV wasara e modon onon wahab yankobe yibe dum annani madinatul munawwara be badi ton wazibe mirto ko gudde mabbe wazifa haji yankobe yaadum mabbe gile jol fobe hay hal pularen fof yaadunobe mabbe be mirti gudde mabbe wazifa do DZTV yaltin dum do hotel Senegal annani tan tala la njay ko do wada annani be pawsu dum bando be boyido gila tihide ha de mutal nangi be makande be gontoda mbirda ndebe ngoni arfa be mbirda dum haysa yiyan dum ko kalam do ko wasata heribe do njidum lawol ngol angol partout te kadi ko wana dum ko da'awa mon mo noddotono to makkato ko to woni fobere de onon kon ciate fobere de dadidi nena ngase nena choppe dadidi nena ngase nena choppe so Allah jabi hanti dum wahabi en kagal woni ko ittede aduna hen so Allah jabi sabi makkanabe ardibe ton be mbi ko tawi ko waabe ben adam baro en ni ko sandalleebe ko sattube be gaddi ciadele on donki wawrude julbe on donki wawrude heferebe dum wadi bi Salman o wi ko yide waylide programme on programme wadi ton hande ton en waylide wadi waylo no feewi sattuna be bi dum do joni ko ma dum dofe tabe gile cikolon tokson jaara won C1 C2 ko ton janginte sattende e rasiste a galno adam bar en bayni be joomen jangina dum wadi dendangal juldo onon jawi dum kala dendangal juldo gondo e dow leydi he onon jawi dum ko buri ko jawi don heferabe anani dum non dum woni koy waylade wa habi yanka gal ko dum wona ittede leydi he fe ko wona dum ko ay min wayri mon do fodde lebbi kewdi o do biyetade Ismaila Diallo rondi fotam kadi addina wadde o joomen dum donkum ko yon goppam son goppi kam mi woppan mon te so tawi tan on natti yidde mi wonda e dingere mon jaltine kam ko min yamiri on billahi alazim jaltine kam hala ba mi jawta wonko bonnantem sebe da halde mon mi ustoto sebe non tardine zikru jam sebe da halde mon ko ustare wonni mi hen wona beydare jaltine kam dingere mon de fof wadde onon beda beyda mon de onon janga yam on jattani mi onon janga yam te on jattani mi anani tijaniya kay ko kanyum wona yarude yeso dakaji ne mbade France tijani yana jagge tourbakobe dakaji ne mbade Amerique partout dakaji ne mbade dingire ne mbade lawol tijani yana roke
kala to bawda wonde hande an hore ma andi alandi ko france gonda alandi tijaniya uri to no fewndi sade e wa habiyankagal alandi dum no xor abenton kala to jada e mondo anche tijaniya nento wirde e ko buri rabbi da gisoko adam bar e on dingeral fo jarlo jafo don min mi yarlima on mi yafima on min calmini min juri ma kadi mon bayram do seeda sallallahu alaihi wasallam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu rahmatullahi cheikh Mohamed cheikh Mohamed salmina ba juraba ey minde mami jabude o joma o do e ko kalda ko seeda seeda a hali hen biida lawol wonde onon on batti wirdude makka joni han kadi lambe natti hadde on ey dum kam ko probleme lamu tan lamu kadan gandi lamu kam sa ari lamu ngargu fo won tan be won data won be won kontor mumen imam malik en lambe goni no kontor mumen bi imam malik fiya ko ha juude mum batti sadlude ha juude mum donki qabdude imam abu hanifa tan numan mayi ko kaso dum fo ko lambe bonbe badi non pourtant be do ko jiyabe allah mawbe ko badinobe nelado sahabaabe nelado taniraabe nelado alhasan alhusain ko yimbe laamuji mbari dum e laamuji laamu wana haydara e diine e laamu wana haydara e diine sabu widama e laambe be laambe saudiya mbaklima joni e se mbay bonnude diine allah non don e ben don nana jese meden men kalto dum sa allah jabi so tay tan e be mbay bonnude diine allah non don e ben don e makka kam an kam an hore ma dandi hor ko woni makka kam so neddo ardi don bonande jomiraado wi ko o man yuridu bihi bi ilhadin zikhu anani de dum kam ad andi ko rewi hen jokki ran dum hore ma kala jomiraado wi kala muudo hen bonande maw meedu dum lepte bonde maw ma med lepte musde e joni non dum non kam hayso lawol tijani wirdama e makka firtani moddude dum lawol tijani so wirdama arafa wirdama e safa balda chaise wirdama fawqal ka'bati dow ka'ba ay hunde de moƴƴani tan haysinno ko dow kaaba joddon mbaɗɗon toon wajifa ɗum ɗon mbiyataɗon tan ko o mbaɗi shirkuji billah o mbaɗi bidaji kadi ko ɗum tan ɓeydata ɓakke tan ko leppendi ko wiyete ko ɓeydata ɓakke ɗe tan ko leppude eyi kadi addudema ɗo noon min kam mi meeɗa ƴettude photo ma nawmi min mi aadoraki ƴettude photo ji yimɓe mbeɗe nawa kadi mi aadoraki nannude yimɓe yama taw ɗum ɗon ene waɗi administrateur uji ɗi ngannduɗa kañumen ko spécialité ne ɗum so ɓe njii yimɓe ne dugda ɓe ɗaɓɓi ɓe njiɗi addude seedam faagal eɓe mbawi addude ko way noon ɓe gadda ha waɗa seedam faagal ha ɓeydo laabtinde haala ka eyi ɓenne ko ɗum ɗon tan mbaɗirta wona sabotdema wona kadi haydara eyi nafar ma tan ko noon ko taw ko kalnoɗa hen ko ko jaam nafar ma hen tan ko taw ko kalnoɗa ko ne moƴƴi eyi kono noon ɗum kadi bonani addede photo ma walla nanguede numéro ma fof ko yimɓe ko haaldoɓe tan ne jewtida ko moni fof tan yo haal jaam yo haal ko moƴƴi e goɗɗo on eyi ko ɗum tan kono min kam sa haali haala jofi mamami onon min kam min meeɗa ƴettude photo ma walla vidéo ma nawmi ɗum ɗon wona rôle am mi wona dawru am eyi min woni dawru am tan ko durusaji e somi yi hunde komi famani diine mi ɗaɓɓa yewtidede hen mi ɗaɓɓa famodirede hen kono wonani ɗum to gueɗe guila photo ji en vidéo ji en min mi wona spécialiste mum won komi anda hen ko heewi eyi ɗum noon anduɓe ɗum ɓe ko ɓen kadi keede o toon banggue ko ɓen toppitto so tawi honono yewtere men nde wayɗo hande ni no way jiñade ni ay ko addi ɗo photo ji ma ko ɓeydima kadi laabtinde kadi position ma ɓeydima wonde seedam faagal eyi kono noon ɗum ko ɗum ɗo ko seedam faagal tan wona jewmum fandaki hen bonande fandaki hen toon ji allah ne andi ɗum ɗon eyi ko heddi ko noon eyi ko heddi ko noon a haali de ha heewi a haali ha heewi kono noon haydara makka kam so tawi lawol tijjani e wonde lawol oñugol cengol diine l'islam so woni ɗon e won laabi kewɗi gonnoɗo ɗon kay cel l'islam ene waɗno ɗon nasara en ene waɗno ɗon majusa en ne waɗno ɗon sa'iba en ene waɗno ɗon nelaɗo dairi nde holko tawi ɗon ko laabi ɗi ganduɗa ko mbaɗino leydi te nelaɗo hay ko yeehi ko ni woppi ɗon ko hewi e majjum o dañani ittude fo ko julɓe ɓe tan dewi hen woɗɓe ɓe dewi hen ha allah walli ɗumen ha ɗuminini ha cocci ɗum ɗo kono noon ɗo ko halte ɗo ko allah kam ittata lawol tijjanigol ko allah moftata ngol inchallah
min ne kadi so wi non ko yaakoraade Allah moƴƴere mbele magol momte e julɓe haa laaɓa nde ɗo majjere fof iwa e julɓe eyyi ɗe ɗo gueɗe ɗe ngannduɗaa ko gueɗe kewɗe ɗe Allah añi gonɗe hen ɗe haa julɓe ɓoccito hen eyyi ɗum kadi alhamdulillah inchallah ɗum kam ko hen taw mona eyyi ko mbimami Yunus ko noon kadi haɓɓittaako Yunus kayi hannde Yunus uji ɗi ne kewi eyyi Yunus aji ɗi hannde ne mbayno leydi tawi nden kanko wiyatano tan ko serenɓe joppotono tan ko nowaksoto ɓe mbaɗimo refoulé Sénégal ɓe serenɓe fof denti Sénégal mbaɗimo refoulé ɓe nayimo nowaksoto ɗum fof de haydara ala ko ɗum de ñifani annore Allah nde ñifani mbimi ñifani ko noddata e Allah ko wonno ko noddata ko ko goonga ɗum ñifani ha joni ɗo jaaɗa fof o joji e vidéo ji eyyi sa cikkata ni koye makko joɗoɗa omo haala ɗum noon wadde on gandi Yunus hayso mayi mbimi komo hallad zicre makko komo hallad alhamdulillahi Allah ne heddimo ɗo taw Allah ne heddimo saabu onon ko zenanno on e makko ko wona ɓandu makko ndu wona ruhu o ala zenanno on ko haala ka ko haalata ka ko haalluji jaltoji e makko ɗi ɗin noon kam hayso mayi ɗum sansani nan jalta ha joni nan waɗe ojoji nan waɗe vidéo ji nan waɗe radio ji donc ɗum ɗon kam mataw kadi o mbaɗat hamla kadi ƴeewon momtude ɗum ɗon fof tawde onon kam kaɓantiɗon tan ko majjere ko Allah añi ko tan jiɗɗon wurnude jiɗɗon ɓarde eyyi ɗum nan ɗon tan assalamu aleykum wa rahmatullah Darul Muslim wal Islam on calminama e kuɓal en calmini seren ɓe fof e gattiɗo fedde nde yo eɗen jeero oustas baro yeeso men e ceerno Hammad Diallo en calmini dentangal fo ceerno Hammad ko kalata ɗo ko ɗum wona dalil to banggal lawol tijaniya eyyi wonde tijaniyankoɓe birdima makka birdima madina birdima arfa ɗum ko dalil ande kaɗo haala bomine hersini eyyi haalde ɗum dallinorade wonde makka wirdama madina ɗum wona dalil so yiɗi ɓe birda lawol tijaniya to dow suudu kaaba eyyi walla ɓe birda lawol tijani hakkunde asaman e leydi walla to gueeƴ ɗum fof wona dalil ɗum fof wona dalil eyyi dalil ko deftere Allah nde e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum woni dalil ko ɗum lonke ɗon yo on keɓan dalil amma so tawi ko sarade lawol tijani e saktade ngol bone fof eno sari haɗani bone o ko bone ndar tan catholique aɓe to jaaɗa e aduna fof partout a tawaɓe ɗon est ce que ɗum ko dalilu tinninɗo wonde heɓe gonga wona dalil sarade ɓe e saktade ɓe e kala dula wona dalilu tinninɗo wonde heɓe gonga awa lawol tijaniya ko noon so yiɗi ngol wirde europe ngol wirde afrique asia ɗum wona dalil sa a daari sa ko ɓuri hewde ko nafata eyyi ko ɓuri hewde ko tawata moƴƴani sa daari hay enen julɓe so wiyama julɓe sa suɓi hen julɓe tigui riguiɓeɓe hewani heddiɓeɓe fof ko tawat ko ɓuri hen hewde imma ko nafigueɓe imma ko bidi yankoɓe imma ko a famata kon wona kewal ngal ƴeweten ɗum ɗo ko kalta ɗo ko ɗum wona dalil wonde o birdi makka walla o birdi madina ɗum ko dalil makka e madina ko deftere tan alqur'an e sunna ko ɗum woni hujja ko ɗum woni dalil kono wona wirdude makka walla wirdude madina e ngol ɗo lawol ari ko e yande eyyi lawol ngol ari ko e iwde faya subhanallah sa daari joni hay an hoorema wona ko madina gonata jeyɗa aɗa andi eyyi nde ɗo fedde yaltude toon ɓe ganduɗa wona tijjaniyankoɓe te ko e madina ɓe jibina ko ɗon ɓe mawni babira e maɓɓe eno nanguno e lawol ngol ha tiiɗi gueƴ kamɓe ko ɗon ɓe corti on ɓe mbi kamɓe wona ɓe tijjaniyankoɓe haaji maɓɓe ala hen te ala ko ɓe gonoyi so wona ahmadiya e ɗum awa ɗum yeddude aywa joni an a yii Fouta wona Sénégal wona Mali wona Murtani wona Gambi kala ko wonno hen hande e ɓiɓɓe tijjaniyankoɓe hande foof woppi ha laaɓi e no famɗimo kaldata ɗo taw bammu wona tijjaniyanke walla nenimo e foof ɓe beddima ngol ɗo lawol fenade ko ɗum gandirta lawol ngol ari ko e gasde eyyi yimɓe mayi tampi e tampi nde ɗo fenade ɗeɗo ɗiɗo punti e
dum wala dina goldo lawol wana dina wana islam abadan ko halon tampina ko e modon dan don tampina yimbe dino goppede o sama kala goppede kecce nange e deftere Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam amma ko kalata do bangé laamuji mi anda ko rey saudiya ibn salman ko haaji mudum yahata islam ko haaji mudum yahata afami enen en jamiraka yo en deggin neddo walla ye nyimtin goddo bo wona nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam so makkanaabe kefurdini dum addata men wonde hefaraabe so be goni tijjani an koobe dum wadata men tijjani an koobe minen haaju amen ko deftere Allah e sunna annabi ay wama ataakumur rasul fakhuzuhu ko nelaado Allah adde modon nange ay wana bun salman so yidi samsude wahabiya woni sunna wahabiya ala ko maana mudum woni sunna so yidi dum kanko dum ko Allah haboto ay ko Allah haboto so neddo no wi sansar sunna ko e mo yidi sansude dina sabu ko dina e sunna woni dina sanani sunna ko dum woni dina woni sunna sanangi e sunna nangi dina saati sunna ci dina holko sansude do kon batte haqqillaaji no feewi onon beedo tijjani angobe wata perdine ko e modon aduna e lakara e goldo lawol sheydan lawol fitna assalamu alaykum wa rahmatullah darul muslim cherno hamad nyafoda nane min nani ada hala do ada tonya do musiddo goddo wande on wiyama ko tijjani o aaji ma jinnaado makko o to jinnaado makko wonto o weltaaki yani haqiqa cherno hamad a anda ko ne berde anda bamma ko eno welti hen walla weltaaki hen ay dimmengel dum wala aajaade jinnaado dum tawaka e aajaade jinnaado so jinnaado o inniri mo tijjani tawayama tijjani ko noddata yimbe wana gonga a kanko ko yo heddo hen tan bayti bamma ko eno wonno tijjani yanki hay sondo ko fenaani neddo woppude tijjani wana e aajaade jinnaado tawa abadan ko buri hewde jinnaabe e minen haaloobe jinnaabe mum jangaano ganda ko selli ganda ko sellaani ay regginiri ngoldo laawol tijjani tan ko yidde be Allah yidde annabi e yidde islam sabbe ganda tawaya yo ngoldo laawol ko fenaande an biddo ayi ha afami na wopara ladde to wala yaajaade jinnaado tawa afami oke okay. Immengel so tawi ko aajaade jinnaabe den jeweten ko adi be laawol buri aajaade olo sheku umar al futi kanko o tawi neel makko e bamma ko tijjani anko halamen so tawi o tawi neen makko e bamma ko tijjani anko o tawani be ko be tijjani anko be den go o kanko adi ha aajaade jinnaabe makko ahmad tijjani hore mulum o do hay handane cherno molon handane wiide wiide hay ahmad neddo wiye ahmad faya subhanallah ala go woni himme mo haaji mu sona habade sunna annabi sallallahu alaihi wasallam o do hanan wiide ahmad tijjani inde makko o moddi wiide ko misel tijjani kon wana ahmad faya subhanallah joni an piddo holno jibinirta da e den don majjere ngara njaha ha njia nganda dum ko fenande keddoda he mate den an wana Allah de wannoda kon dum wana aajaade jinna su wiyama aajaade jinnaado den go ko ahmad tijjani adi aajaade jinnaado kanko taw neele makko e bamma ko tijjani anko ko hadum hadi mo heddaade e laawol ko tawi jinnaade makko be do maliki si en fo be fo tawi nenila mi bamugo tijjani anko rutti dum do ko e majjere tawa wana neddo o nanga lawol tijjani tan woni ko gaaji de jinnaadum abalan bal ko dum woni peewal neddo o kala do tawda peewal ko dum jaadata dum jettata annabaabe so en daari wala annabi ibrahim annabi meedon muhammad sallallahu alaihi wasallam odo be do jinnaabe mabbe wana julbe gonno kono be ndew hen be dewani hen be ndewi ko Allah kono so tawi hodon kaala do walla hada hala aajaade jinnaado ko
ko be do be Cheikh Oumar Al-Fouti en Malik Chi en Ahmad Tidiane Michel ko be woni aaji be jinnaay mudum ay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بندرابي من غد دو كدي دليل اجي قران دي غند دا كو فيرتوجي كدي رو دا كو انا الله حيث النجوم انون كو دوفتي بوربه دوفتاد الله بوربه وند هور دوفتوبه الله كو وينو رسل ان نلابي الله بي walla anbiya en ko annabaabe walla ko wonde mumen e sahabaaɓe mumen ɓeeɗo pop eɗen ƴeewaɗo qur'aana holko allah haali mbele neɗɗo ne waawi rewde ɓe mbele sababude moƴƴere maɓɓe neɗɗo ne waawi rewde ɓe mbele sababude ko ɓe moƴƴi ko so neɗɗo rewiɓe rewi ko allah jomiraaɗo subhanahu wa taala ene jaabo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون jamiraɗo subhanahu wa taala wi ma kana li basharin hananani ɓandiyanke neɗɗo joom ɓandu hananani ɓandiyanke an yu'tiyahu llahu lkitaba nde allah rokkatamo deftere no ɓeeɗo annabaɓe dokkira deftere ni suufi ibrahima e musa e zabura dawuda e kayitaji annabi idris e deftere tawrata mo annabi musa deftere linjila nde annabi isa e qur'anul karim al furqan yani qur'anul karim mo nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jomiraɗo wi hananani goto e ɓeeɗo annabaɓe ɓe o rokki ɗumen defte hay kañum en wol hukuma ɓe o rokki ñawore ko wayno dawu annabi dawuda en eyi kamɓe fof rokkiɓe ñawore saabu annabi kam hankkadi ko kañum jogoto konngol kañum kañum dominta kala mo waddi wonno buwata eyi o rokkiɓe kadi annabagal o wi hananani oɗo ɓandiyanke bashar ko neɗɗo hananani neɗɗo joom ɓandu nde allah rokkatamo deftere rokka mo ñawore rokka mo annabagal summa rifti yaqulu o wiya linnasi kunu ibadan li min dunillah caggal ɗum sababu nde ɗiɗo martabaji ɗi allah rokkimo deftere e hikma ñawore wonno buwata e annabagal ɗiɗo martabaji fo ɗo rokki ɓandiyanke o wi hananani ɓandiyanke o nde ruttoto o wiya yimɓe ɓe gone jiyaɓam gone maccuɓam gone maccuɓam sababude tan martaba jogademo deftere sababude tan martaba jogademo hikma e ñawore hankkadi ko kanko woni piyowo kanko woni pawpawowo jogademo kadi annabagal o wiya yimɓeɓe yo gon maccuɓe makko min dunillahi gaga allah gone maccuɓaɓam maccuɓam min dunillahi e ko wona allah mbaso noon de maccuɓe allah gone maccuɓam mbaso noon de maccuɓe allah o wi annabi hananani ɗum nde wiyata noon eyi woni ɗum ɗo ko ɗum ɗo noon woni rew wiyede sa rewi neɗɗo o sa rewi neɗɗo moƴƴo way kono allah dewɗa ni ɗum ɗon enen ganduɗe ɗo ayeje ɗe penni ɗum jomiraɗo wi walakin ko wadde ko hol ɗum ko holno foti wiide kanko annabi o foti wiide ɓe ko kunu rabbaniyin gone alliyankoɓe gone alliyankoɓe gone nehoɓe yimɓeɓe fewde allah
tindinon be Allah e nelaado bima kuntum tuallimuna alkitaba e ko janginton be deftere jippinde Allah ko ay ngone dum don ngone yimbe ne hobbe be ene jangina be deftere Allah de wo bima kuntum tadrusun e ko darsaton ko e ko jangoton ko e ko janginton e deftere he ko al qawlu fi ta'wili qawluhu ma kana في تأويل قوله ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله قال أبو جعفر بيدا ما شاء الله كنيم وني جاءه أهل التفاسير أن يبقى أهل المفسرين أن يبقى أهل المفسرين يعني بذلك أوي جمرا رفانديهن جل صناعه أوي جمرا رفاندي أولو آي وما ينبغي لأحد من البشر hana nan hay goro e yimbe bani adam en wal bashar jami bani adam yani bi adam fo nari hen la wahida lahu min lafzihi misla al qawm ko al bashar ko jamu wal khalq wa qad yakunu isman li wahidin yata o wi hana nan jomu hana nan kala bibbe adam an yutiyahu allah al kitab yaqulu an yunzila allah alayhi kitabahu nubido nina alla jippinirebe do alla babe deftere wal hukma yani wa yallimuhu fasal al hikmati alla andina wakadi hikma anna bagal o yewtana yimbe o haluji mawdi kumna alla babe en badani won nubuwata en bagal summa yaqulu refti non o wiya o yudi hin nubuwa o alla kadi rakkum anna bagal summa yaqulu lin nas kanko o do dokkaade deftere rokka hikma rokka anna bagal hana nani mo ndewere yimbe be kunu ibadan li min dunillah ngone jiyabam gaga Allah yani summa yad'u an-nas ila ibadati nafsihi dunallah ono de yimbe be yo ngar ndewamo baase rewde Allah yani yimbe be mawninamo yimbe be teddinamo yimbe be mbada hankadi kanko kanko woni hunde fo wagata ta'ahu Allah ma ta'ahu min al-kitab Allah rukkimo deftere de ko pewal woni hen wal hukma hikma won nubuwata an baagal gal walakin iza ta'ahu Allah zalika فإنما ايه ميدن هانا ناني من دوير يمبي بي ندوير يمبي بي كونوا عبادا لي من دون الله كونوا عبادا لي من دون الله هانا ناني مكو ركا أن باقل دفتر هكمكو o profitay dum don o yimbe kunu ibadan li min dunillah ngone jiyabum gaga Allah yani sumaydu nas ila ibadati nafsi dunallah o noddi yimbe be yo ndawmo ko e ko wana Allah wagada tahu Allah ma atahu min alkitab wal hukm wan nubuwa walakin iza tahu Allah zalika iza tahu Allah zalika so Allah rakimu dum fa inna ma yaduhum ila alilmi billah o for noddude yimbe be koy gandal Allah andude Allah Allah non andirto koy Qur'an o e hadisaji nelaado wayahduhum o dawabe ala ma'rifati shari'ati dinihi shari'aji Allah ay wa an yakunu ru'asa'a fil ma'rifati bi amri Allah wa nahihi o fori fewnude be ko debbe gonata yani yimbe ardibe andude kafeji Allah de e ko Allah yamiri ko e ko Allah hadi ko wa immatan fi da'atihi wa ibadatihi o fori wattu debbe kanko annabi o yimbe be don ko jiyaabe ko jiya ko yaani wa imma ko hohobe fi da'atihi daftade Allah wa ibadatihi e rewde dum bi kawnihim muallimin nas alkitaba wa bi kawnihim darisi sababu ni be do ko gandi deftere de ko jangata deftere de ko e dum don ene fonno fewnude be fondi fewnude be kay koy awa ko doftade Allah e rewde Allah e tindinde de yimbe dum don wajila in hadhihi al-ayatu nazalat fi qaumin min ahli al-kitab qalu lin-nabiy sallallahu alayhi wa sallam atad'una ila ibadatika walla atad'una ila ibadatika fo ni sallah yimbe ahli al-kitab en bi nalad sallallahu alayhi wa sallam ankam atad'una ila ibadatika eska anadda min fa'da rewde ma esko min ndaw haama onno kambe en gandi be goy rewde annabaabe no yahudi en ko be ndewiri uzairu bi ko Allah ni e kambe nasara en be ndewiri isa be bi ko Allah ni be bi nalaado atadauna bela daccat min ila ibadatika fewde rewde ma
ay beedo ko nasara na jiran en arnobe en laa sallallahu alaihi wasallam be bi isa ko bi allah nalla sallallahu alaihi wasallam bi allah isa kay ko jiyaado allah ko maccidu mudum ko nalla dum ko nona bi yum hona bi allah allah la biddo be jeddinduri hen nalla sallallahu alaihi wasallam be bi hen be ndono nalla sallallahu alaihi wasallam bi ta'ala nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil فرج الله أنت الله على الكاذبين نرى صلى الله عليه وسلم في من غيره ند بسنجوج من من ند بسنجوج أمين ند كوي من ند كوي أمين غيره ينفون دين تنجن لد اندوادن كلا بينو اندوادن يو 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 كود الله ونمودم فرج الله أنت الله على الكاذبين كلا بينو كمبيان يو كود الله ونم be kuli taw be jehi be disundiri be jiginon mawdo mabbe goto mawdo wiibe a so tawi on taw nala sallallahu alaihi wasallam yalti kanyum arde be ngumudum arina fadi be be kuli arde be kuli arde shagal dum be nelaado neddo taw be disundiri e mawbe mabbe mabbe mbido do ngandi ko woni o do so jehi hudo ndurdo e mudum so ngarti on tawrata haydar kadi kafeji mum fo bonat o do ko annabi woro kudundire makko be do winobe be do non goni nasara najran en ko be do mbina la do bele min dewete qala hadathana ibnu ishaq an muhammad ibn abi muhammad an ikrimata aw sa'id ibn jubair an ibn abbas marada ibn abbas qala abu rafi al qurazi هنا اجتمعت الأحبار من اليهود والنصارى ابن عباس حبري ونده ان اليهود ان النصارى ان دينتي من اهل نجران امراد نجران نكبير نجران اندر عربي سعودي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ان غادي نلادو صلى الله عليه وسلم ودعاهم الى الاسلام كونكو نلادو وندي فيده الاسلام اي بيم اتريد يا محمد ان نعبدك اسكو ان محمد اسكو ادي من دوما kama ta abudu nasara isa ibn maryam hono no nasara en beno no ndewirta annabi isa ni eska de yidi min dawr ma non fa qala rajul min ahli najran nasraniyin yuqalu lahu ar-ribis gore mabbe en wi ribis awazaka turidu minna ya muhammad an kam esko dum jidda e amen yimin dewe wayli taduna ko dum do koy dum don nodda samin أو كما قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاري ما أزال الله مولاي وادني الله أن نعبد غير الله إنهم فون ديرهم كونا الله أو نأمر بإبادة غيره إذا مولي الله ننجمر سنين بكري واندهو كونا الله يعني ما بذلك بأسني نلا صلى الله عليه وسلم ونا دم دي الله نلدم ولا بذلك أمرني ونا دم كدي الله يمير أو كما قال فأنزل الله عز وجل في ذلك من قولهم ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول الناس كونوا عبادا لي من دون الله الحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسونه bandiraaɓe ɗum waɗi waɗde en jii oɗo vidéo gonɗo dow mbiyo yimɓe ne mbawi rewde jeyaɓe allah en gandi ɗum ɗo kam ko mere wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e jaafo ɗon bandiraaɓe ojoji kewɗi ɗi e bindi ɗi ko wadde taaliki tan